Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka asmiyala mera noddaɗo ko noddaɗo jogiɗo haaji meram yaha yow ngullata en fof woni mbiɗa ko ma haaldama darata e haɗa ma yaare kam addu min ko jaarum jeeya jeeɗo hol ɗum mbeɗa duggoyaka am winomami hanke heccenki min asko an desmi mi resan ceerno moti tant que o nene galle he ene ñamdama wiye ene fiya min hollami doole min mbuɗum hokkatama mi haalinamo noon min komi jiire gas ɗiɗi joguimi so gas suki tan gas uttittu a faami yawtuma dépassement defon son kumtima onon son kumtaki yo moƴƴe mon Seydou Ba daro ɗo mi hana han mbaɗa heeɗima comme paɗa et puis ɓuuri mintaji ɗiɗi han ay an noon haalandemo hoore ma yonti an min ko an resimi walla ko ceerno modi resi a desmi kono mi resan ceerno modi min nden e wadde ɓaade ko min desɗa ko min namdima dépasse pourquoi an mbiya rokkata ham dépasse yoɓe yaɓede namdi yo banam gorko dépasse holto ɗum fawi mi hokkatama dépasse tan ko fittani makko nene galle he ɗum fawi noon tan Seydou Ba noon haalandemo hoore ma yontidi mbaɗa hannde ganduɗa hoore a faami aɗa andi an mi ƴeewi mi ƴewtidi mi tawi an anda ko woni muñanede kalta ko kilifma mi joofete sabu ko an waɗi ko beɗe joofoma ko an waɗi ko tagui beɗe itta gacce hakkude men an Seydou Ba min ko an resimi an pourquoi mbiya somi fini yomi namdo e banam gorko dépasse ko gonɗo so woni ɗo noon konko woni mata min wona wadde min mo mbaldem holno mbayɗen ni min ma mbalden holno mbayɗen haaldude astu ka chance astu an ceerno modi loowima ceerno mo waɗi coalition nannima hen ceerno mo yiɗi fusde hen a yaadi hen astu min gurdam honɗam ko gurdam cofel e nder ndiyam astu mi natti fofde e gallam astu mi faaɗama mi natti yaajede alle wona gallam min an e bane gorko on mbiyon keftami oɗon mbarami balɗam gasani pour holɗum min wona dawguel joguimi wona ɓinguel hay sala wonani an wawi wudde jaggoyam jaggo bane gorko saɗa wawi mboɗami yalta somi attima dama kumtiɗa ko jiɗɗa haalde mi ñaman mi tuttuma cooda mina wawi ñamde mi ala sago mi ñamete mina wawi ñamde aɗa andi an ko jiɗmi haalandema jurkay dabba ko gonɗa ho ko min rokkuma ɗum ɗon hande koko gasa ko min nangui ƴetti jurumma andi dañal ma andi basal ma a faami aɗa wiyami hande ala janggo ala beɗe muñanma dañal ma e basal ma an no mi ƴeewi mi ƴewtidima taw mi an ka puyɗo mo anda yiɗere te a ala haqqille saɗa joguino haqqille muñanɗoma wona hande ɗum joɓata ɗum min noon ƴeew welma mettuma gallo a buusatamo maître a rokkanimi dépasse min ko heddiyanko mi wonta namdo ceerno modi bujjoyi te hayso rokki hem mbimami wona caggino wona mi wima to paɗen to ala ndiyam to paɗen to ko boyli korɗi tawata ton e beeli ɓeeɓi minema to paɗen to wallahi musan mettat Seydou Ba force ko an jogoto ham ɓaare ko an resimi force ko an jogoto ham an ñammintami an yardata dépasse mo ko haw timma bujjoyi mankata hen ko minema a haali min ko an joguima wa jogade bane gorko et puis min haala ka ne heewi ay gallo maya hen min wawde ɗo min ko haajuma wona aɗani ya dewi ha rawni mbeɗa haalda e maɗa yaha aɗa moyna aɗa wiyami e ko ni walla ko ndaadi wallahi Seydou Ba mandu ko gonɗa ho min rokkuma ɗum ko gonɗa ho ma gas ha laaɓa ganda ho min rokkuma ɗum on sababu an yaare sambiya yomi namdo banam gorko dépasse kalde pinmi yomi namdo banam gorko dépasse yomi waldema ha we somi fini mbeɗe namdo banam gorko dépasse iko woni yaare sam kadi yo banam gorko jogo galle ma ɗum ne gasa wallahi Seydou Ba to paɗen to ala ndiyam dimani
to paaɗen to ma mus metta te so metti kadi ma yi koye ma artat ma andu fof ko goo Jana fasne. Cire boy boy. Silva. Suma kala ko kala firaji. Sai bi fi nyangalam mo. Ada andi ko tay fi nyangalam. Hanga te ada andi dum kaysi. Silva sam halde ma hunde watta. Te Silva de balde bari yeba sas ba kewdo. Kono sasma. So bi kalko bi mi ya wannam totra ko fecce ngeno kalden affaire suhar kor ko bar halan bandira bam fu bar adande men suhar kor. Holbe tottum holbe mi tattani. Tuddu ko feccere heddi feccere. Dum kam yiddi don kam hay sene wodi ene manki fewdo. Ana sukaram tottima 100 000 ndam del 50 timmani nya sapande timmani mais a fama kam kadi min gomi to odna fawi kam asu nadi mawno fawi kam hunde foko min wadata a fama dum kadi mais an kala ko jidda ko dum kadi pama yidda mehma hande beydi hewti mais buna andu jidda mo kadi ganda min ala hande mon daram sona an est ce que fami Seydou a haali bida galle mon gondo tono ko an jogi dum kanyum e mono mudum ko an jogibe no jogirda mi non padda jogirida korka ha mi yida ka maya taw a humanani kam mi yami hurtiyo no asu tajirta kumtari mum ni minne mbar tajirno kumtara dum buri mi yiddi min kono non no jaggir mami ni so wadi non yombat wala webde asu pama hanki e hande yiddem asu natti kadi sa yimin hulani asu mi hersani asu ko hakkul ma asu kulmi sabu asu jirum ko ano parce que hakkude ma asun wayni mi da bonnuti fami halama min wona sehil hay goro mi waɗata hay goro sehil haajam jahami Fatou Bari na komin noddunoma noddirmami kiri ko jam yalla ɓeydi jam eyyi ndaw sabu yimɓe so gonde e galle ballodirat jewtidat kala ko jogori bonde ɓe kalda hen Fatou Bari jonde ma ɗo de sa renaki jogoɗa bondude ko dewgal ɓiye min wima noon nda so yi ha ɓiye natti dañde jaam e dewgal makko ɓiye natti dañde jaam e joom galle makko so dewgal ngal boni holon bonni ko an bonni no hersini Abou Thiam noon kala ko mbiɗon Abou Thiam on toñima Abou Thiam gila nan me galle o ha joni meeɗa yiide ɓeewo hippi barmi ɓeydu dépasse ustu dépasse meeɗa goo caggal noon yeehi ha fuɗɗitima wadde ala ko saabi ɗum sona gargol ma ɗo kam jiɗɗo feere kam jiɗɗo mbaɗa feere koota sona ɗum ma dewgal ɓiye bon so dewgal ngal boni wiye ko bonni dewgal ngal wiye ko Fatou Bari bonni dewgal ngal te ɗum noon yooɗani kala nanɗo ɗum keeɗi ko an felata ɓiye kam ko neɗɗo moƴƴo joom galle makko keeɗi ala probléme galle to meeɗa wadde probléme so waɗi probléme tan yokkoɗo ƴeewe gudi jinmi yidde ma yiddam de ɗum ko Allah waɗi kadi ɗum wonata ay sukar ma ko so moti joni mami lelde portable mi haalanma kadi hokko moftano mami jinno hana wadde comme surprise dewgal hakkude men ko alkane faaɗi kadi an ɓuuɗa a meeɗa wadde kew a meeɗa seeɗa ko hen padɗa yakare ma yumma ko hen fawi ko yimwaɗandema sen juuli Samba Demba mbaɗa diine ma mbaɗa am temps ma normal waɗanma kew mawɗo est ce que a faami julde heeɓi fof yetto ha ɗum jinmi astu yiya anda min hokko jogi hokko to gurmi wona ko makko konko e mawni ke tampini kam hande gallami no mbami kono min woni koɗo ni e gede gallam eɓe jooɗe beccam ɗum noon an wawi fayji ɗum an wawi ɗo joni ɗo joni jami tan iwon ha laaɓa ha ɓe à partir de hande to ma mbattam humtade ko ɗam jiɗɗa potten fof potten nodduɗa kon otat galle noon otat galle ay hunde weññetake min ke sabat heɓa o keɓami ho a heɓat jarani a heɓat ke kane jiiɗa garmi ɗon ɗon ko saabi a heɓat joni kewo a jaggini kam Demba Juule mbaɗen affaire mariage oto woɗɗum tan dal woɗɗata yidde ko yidde ma joni a weltima beltima a moosi so kumtima holto jahaten woto choisir aɗa astu min mbaɗi ha séparé ko gilne min baldata min ñalda hay ñamde mi dañata e makko wadde moƴƴi ciptali tan joni noon ko wuranto ko jimi wodde ga montana gonɗam a dañe ɓame ha ayi min fof horam tawni mette ayi mi horam ayi joni ha moƴƴi an tawattam cukalel faami weltima e a weltima moƴƴi komi ɓerdam ɗo koko hewno robo nak pama min addunomo de mo yooɗe an addunomo he
ha joni mon ɗon somi dañi goɗɗo ni mbaɗa yiɗi ay ala problème dañi goɗɗo taw ko dane ameni min asmi nandi couleur ala meeɗa ɗum tagi ganduɗa ségrégation ɗon fayi min komi guuriɗo ha boni ka guurir he mbaɗɗa noir man mi noir an kay bano ɓerde ɓedde an ɓerde ɓedde ko gongadi nde he kasi joni an yeemo rek an ɓuurimo hakkille par ce que asko kangaɗo puyɗo a faami an holluma to hollima yeeso mais ko ñamata nder koto haalamo eyyi ko kalanɗa ham ɗo ko fof wonto hendu yahoru de wona min noon ɗum tawi mbi wanni mi nodduma caggal ka sehilam ka neɗɗam mi haalanma saabu pour jaaha ɗum tan noddirnoma a liɓi eyyi mi liɓi wona mboɗo wawi ɗeddude eyyi ɗeddu ay an noon ceerno Moussa ko haaletno ma ko fof ko hande gandumi wonde an ka nafiki ɗum mi ɓooyi nanirdemo ɗum min kono ko hande tan noon laaɓami an ka nafiki nafiɗo ɓundu jeygol aha no jiirɗa ceerno Mody min ko ɓiyam garmi eyyi min mi waɗani ko boni eyyi min mi wofani lawol eyyi an ko adduma ɗo min ko miñam miñe woni ɗo miñam humanaɗo miñe eyyi ko miñam addi kam ɗo an ka gudduɗo galle ma goppuɗa toon galle ma min noon Dakar wonɓe goppumi toon an sukaɓe tan goppuɗa to Abou Thiam haalni kam wi ko sukaɓe tan goni to a fewdat jaaha en jiiɗa ka en jiiɗa situation enen ɗiɗo Seydi Thiam joni kam ko Thiam jettanmami an sagata gorko a wawi immade a uddi galle ma a woppi joom suudu ma e ɓesgu ma a anda to ñallata anda to mbalata anda ko ñamata anda ko jarata a ari a heeɓi galle kayna jooɗima woyoma saka min o mo ganduɗa ko ɓiyam jibinandam heñeram ƴiƴamam wonkam garanmi ɗo mo garmi taw ɗo ni tan podda mi yiyani mi nanani sowona kañum saka noon ha ceerno Mody so tawi ka nelaɗo yam mbiya a yiyanimi ay haaɗi haaɗama yo haɗɗo gure kaaɗi safarore ma yo haaɗe hanina ma haaɗe hen a faami ma haaɗe hen ay naafi gagal magal e seydanagal magal hanno ɗum galle mon ma bonnu dewgal ɓiyeɗe ɗum kam mbaɗa yenana mi ɗum ñagaki ɗum aha kay nda ɓiye watti waddude joom galle mum sababude ma ɓiyam waddat hay joom galle korka jam neɗɗo kay so ari aɗa hoorani neɗɗo yiiɗa ya haydi ƴeew waddi bone ay min mawludu jogornumi hodde hay ɗum mi hayti